Allez, bonsoir chers téléspectateurs, hein, de Diama TV. Bienvenue à vous tous dans votre émission préférée, hein, Folie Musicale, émission mo assis la bombe d'énergie. Hannde noon, hannde je me sens pas bien, mais alaa ko mi waawi, ko be mi ara man noon folie ji an ɗin. Kono hey, ko yiɗo o ngacce feƴƴa. Allez, merci beaucoup, hein, équipe Diama TV on fof mi weltanike on moƴƴa moƴƴa no Giɗo Diama TV. Madame Giɗo Diama TV, on fof mo mi weltanike on, Sadio Wora, hein, Dri Compagnie, on fof mo Souleymane. Arduɓe artiste on kadi, merci beaucoup. Moustapha Ménagère, Lollipop on, kan kadi, depuis la Guinée, mais mo ari Sénégal. Déjà, mo ko émission an ga. Mais lan anndi ko si mi gayni premier invité jo an o, mi ƴetta mo kanko e Dri Compagnie. Sonnore laɓɓira ɗo lan, please, lan fa laɓɓira. Hi? Donc, hannde noon la mari invité, premier invité jo an o ko MC Boy Wora. Anndi innde ma ni si lan haalde ko mi welnu, MC Boy Wora. C'est bon? MC honno way? Lange jam. MC, daran. Lange jam. Honno way? Lange jam. No welde? Alhamdulillah. Activité ji ɗin? Yettere Allah boyi. Ko ɗum way, honno wojjini ɗe gite maɗa? Kadi a ƴetti siyarɗa? Non, min mi ƴettata. A ƴettata? Hade ƴetta seeɗa, dara no moƴƴi de. Ɗum ɓeyday ƴawne ɗum ɗoji ɗin. Ƴettu ka? Non. Mi huɓɓin seeɗa. Non, moƴƴi. Accu mi huɓɓina ka. Min e giɗo hewtana ɗo ndiyan portoɗan. Min consomata. Fiyo no ka consomata? Parce que lan hooli hoore am. Ɗa hooli hoore ma fiyo no? Mo hoolaaki hoore mum consomata. Donc ɗa hooli hoore ma? Boy. Ko fiyo no awa men ala maynande ɗum fof. MC o, MC Boy Wora no suuɗi. No woodi no ko empêche no lan seeɗa. Honɗum? Problème famille. Allez, hiwris wonɓe ma darde ɓe rapidement après arten. Ko min MC Boy Wora. Yes. Jente yo juuɓe mi tawi jagigol no yurmi. E an kadi. Wula ma waɗi. Woyo de yo wula ma waɗi nani. Hilan wulɗama. Ena lan ɗo. Si mi miiji fii ma mi tewta ko ɗi gonɗi an no juura. Ena lan ɗo way. E arno nga neeɓi. Yes. E ɓe yawɓe arti. Woyo de yo min ko an tun mi habbi hande. Mais attends, ɗum ko min ka? Ka ko mbo? Ko fow. Ko fow. Kono ko min sendittu men ta tawnoran e ɓen ɗo. Min ko an ko feere. Inu ko min tullanna musique on ko fiyam min. A jaɓi? Mi jaɓi. Allez, ko mo salminta, hiwri taw wonɓe ma ndaarde ɗo ɓe. Ok, avant tout, bonsoir la famille. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, moi, ça va très bien, alhamdulillah. Haray mi hiwrike jama Guinée on fow. Lanndo si tawi mo be no e jam ka hikkori, toro kadi Allah taw hara mo be hino e jam ka hikkori. Min Machallah. E jam. Merci beaucoup, Kambel. Ɗo mi fuɗɗade émission ngan on. Merci beaucoup, William Campbell, depuis Afrique, West Africa TV. Kono noon ko waɗɗa ko welali wo jama, jama no wullitade Campbell. Campbell, ɗum question ji ma ɗi. Hi, Campbell, no sika kan tu woni ɗo. MC Boy, sinon? Lange jam. No golle ɗen? Meɗen jokki. Ko ɗum hulanɗa artiste ɓe heɗitiɓe ɗo, ɓe suuɗiɗa ɗo, ɓa yaltini somma, somma o cartoni ɗo, jama o yaalima. Anda hay ka an yimi mo. Ko fi woni ɗum? Non, min ni ma ko musique o yalti, hari no woodi no ko empêche no lan seeɗa. Ɗum ɗo waɗi ha mi suuɗi, mais jooni noon ça va, lange jam mi arti. Kono hombo yaltino musique on kan? Ko min yaltini mo. Ko an acciti musique on? Ko min acciti musique on. Na goto acciti mo, parce que woɓɓe innuno ɗo, ko ɓe wonduɗa ɓen acciti musique on. Non. Après, cartoni, jama on buy ƴetti mo, watti mo utilise go, ha artiste ɓe go yalti ɓe innuno ko kamɓe yimi mo. Musique on ko min acciti mo de. Kan acciti mo? Ko goɗɗo go mi envoyé no mo. Ɗum ko hombo? Non, waɗin privé ɗon de. Non, non. Non, mi privé ala musique mo, naɓanɗa son on privé ɗon ala ɗon. Homo naɓanɗa mo? Ko partenaire jo an goɗɗo mi naɓanno mo. Ɓe artuɗa ɗo Sadio? Non, non, na ɓe ɗo. Petit oɗo? Na Petit Bari. Na Petit Bari? Na ɓe ɗo. Ok. Naɓan mo musique on, o ƴetti mo partage ka groupe aji, ayo naɓa ko YouTube, naɓa ka pouce. Ok, ɗum ko giɗo ma an awa kajjatu sin fayi. Non. Na kanko? Non, non. Après noon ɓay son o yalti, suuɗiɗa? Non, mi suuɗaaki, mais tawi no woodi no ko empêche no lan seeɗa. Ɗum ɗo waɗi empêche ma? Problème famille wonno. Ok, après ɓay on géri problème o? Jooni min arti kadi, alhamdulillah. Kono ɗum waɗi artutuɗa ko game? Ɓe jaɓi jooni ka a taw musique on a wata selde? Non, na fii so tawi malla sa hari ɓe sali mi hima. Hari ko honɗum? No woodno problème ko wonno toon quoi. Ɗum ɗo wonno. Problème honɗum? Fiya jombu saliɗa, c'est-à-dire, qu'est-ce qu'il y a? Na, ɗum ɗon fof. Kono no. Problème famille rek. Hi, problème famille. En fait, sa inni problème famille hara no woodi. C'est-à-dire ko empêche tama ɓe inama soit ya jombu, si waɗa ɗum ɗo ma ɗum musique on hara ɓe yiɗa. Jooni détail, hay sa natta fof, mais détail na men quoi. Mi yahno Guinée, fende ko mi yaltini musique on, mi yehi Guinée. Ɓen lay yo mi yaha Guinée, mi yehi Guinée. Tawi noon, normalement, sa yaltini musique, ɗa doit arde, joɗɗa, ndaara no musique o yaara. Ya yimɗo mo no yaara. Mais mi yehi, woodi ko empêche lan toon, mi jooɗi toon haa tawi woni trop tard. Mi arti. Woni trop tard, c'est-à-dire, hono woni, fiyo no wonani trop tard? C'est parce que? Parce que musique on ko yalti, fayda mi jooɗike toon un an. Lan jooɗi Guinée. To buy no humpano hombo yimi musique on. Mi yi ka commentaire ji buy. No landaade. No landaade hombo yimi musique on. Te en fait kadi musique on kartoni, woɓɓe ɓurimo abonné ji, jama on no humpa hombo woni MC. Voilà, ko ɗon non problème woni. Est-ce que no nga yaltino waɗa vidéo on moment ɗon innoɗa kan jeyi son on? Non. Fiyo no nga waɗali? Tawi ɓen hannde waalaki fewndo ɗum hari empêchement mo meɓno on accita. No ɓuri musique on, on empêchement ɗon. Après noon ɓay noon a arti, parce que mi yiɗo ko ñande ko ɓe woora ɓen organise ɗo hirde woora on. On tuma yimuɗa mo buy ko ɗon andi tigi woɓɓe ɓe feccere nden ko a yimi son on. Ɓay no mi invité ma ɗon, après ko honɗum heɓuɗa e ɗum ɗon? Parce que ko ɗon mi atti ma yiide taw hiɗa invita. Non, anke ɗon kadi mi woodi ko mi invita, concert striker on mi yawno. Kono ko ɗo, c'est-à-dire ko ɗo ɓurɗa memude en fait quoi. Ko ɗo noon on tuma yimɓe ɓen andi. Ka ko ɓay changement waɗi. Hari, andi si ɓernde goɗɗo no waali, e si ɓernde goɗɗo waalaaki wata wonde hunde wotere. Ɗum ɗo waɗi. Jooni ko ɗum ɗon jooni hannde kadi ɗo a arti avant musique on, nini, à part musique on, ko honɗum wonɗa waɗde golle ma ɗen? Lan gollude. Gollude, c'est-à-dire honɗum? Lan gollude, c'est ça. Hi, ko honɗum wonɗa gollude, honɗum? Ko marché wonɗa yeyde, légume ji, ka rondo to woni, ka ko pousse pousse wonɗa pousde, c'est-à-dire? Non, ko moto mi jogii livraison mi watta. Voilà, livraison. Donc, kala commande ko restaurant ka livrata. Donc, tu es fier, ko ɗa fier, ɗa woni fier golle ma ɗen ko wonɗa kon. Ah, golle an ɗen hokkilan ko addi ko, hokkilan sonji ɗin. Golle ma ɗen hokkuma sonji ɗin. Jooni ko ɗum haɗuma hannde waɗa clip, c'est-à-dire hannde wadda yimɓe featuring, watta waɗde tournée ji seeɗa. Fii honno? Hari ko ballo woni ala. Ballo woni ala, hari? Eey. Donc hari ko an tun wonno ɓaawo? Hari ko min tun. Ka mi gollu, mi yaa, mi finansa, mi yima, mi yaltina. Ok. Ɗum waɗi. Jooni clip on fii honno, ko honno addi haa jooni kadi a yaltinaali clip? Min ma ko moyen on hari heɓaaki taw, jooni noon no arde seeɗa seeɗa. Jooni ari ka a tanƴini? Mi tanƴinike. A tanƴinike? Wonɓe ɓaawo ma ɓe, est-ce que ɓe mari doole e mum? Goɗɗo aynata mo mari doole walla wala doole. So tawi malla ko bere ko ti mari kon himo yiɗan ma, ko innata mo mari doole ka. Vraiment ɓe mari doole, wonɓe ɓaawo am ɓe. D'accord. Ɓe arrangement? Ɓe arrange lan de. Moƴƴa noon depuis wonduɗon? Ko honɗum changement yiwɗa après? Ah, piiji buy mi yii nani. C'est-à-dire, honɗi e honɗi? Invité ji buy, avant que meɗen wondude, hari mi alaa ɗum heɓde. Mais ila min hiidi, alhamdulillahi. Woti no yaade seeɗa seeɗa. Ka mari ménager? Hombo ni woni ménager ma o? Wizi Bari. Wizi Bari. Gila hannde tuma wonduɗon? Ɓooyaani. Ɓooyaali? Bon, ok. Mi yii kadi hiɗa invita ko concert Lollipop e Etu le 29 juin. Ko an ari jeeji ɓe fii yo ɓe invité, fii tu ya faale ya e jama on annde. Ko a yimi o son ka fii yo jama on annde kadi ka artiste. Non. Ko honno woniri? Ko manager an o yewtidi e maɓɓe. D'accord. Confirme. Ɗa mari cachet? Ɗum ɗon ko manager on anndi. Hi, kono ko an kadi a anndi ɗo, si ɗa mari cachet, cachet wowla rapidement feƴƴa quoi. Hi, cachet no toon. Jelu, à peu près? Non, ɗum ɗon no mi humpitaaki. 150? Non, mi anndi 200. Cachet no toon. Kono mi anndaa ko jelu. 300? Mi anndaa ko. Non, ɗa waawi haalande ko tel tun? Ay, mi fenani de, mi anndaa. Annda. Ah. Si tawi no jama, bon, a fenata, mais peut-être a waawi wowlugo ina ko ɗum ɗo woniri ma. Mais kono ko cilan humpiti ko ɗum woni toon. Donc ɗum ɗo an a anndaa ko ɓe yodde ménager ma? Min si tawi a yewti ɗo en golludu. A woni yeeso an. Kala ko suyɗa la wo, ɓay en ƴetti décision gollugol, ko ɗum ɗon mi jokkata. An a, ok, an a jaɓay gollugol e produit mo jeyɗa, hara a anndataa ko no woniri? Non, min si en haaldi huunde, ko haalduɗen ɗo miɗo jogii ɗon. Sa feƴƴi, tan kayɗa feƴƴi, ko wiɗa o ko ɗum. Ok. D'accord. Jooni, ko honɗum wonɗa e programme de MC? Ko honɗum ni wonɗa addande jama? Parce que ɗa mari famɓe, o son ɗo, ko oɗo son jama waɗi haa anndireɗa. Gila o yalti ko TikTok oɗo, ɓe woni e anndude seeɗa seeɗa ko MC Boy Wora. Jooni ko honno, c'est-à-dire ko honno desuɗuɗa hannde kadi ɓay heɓi ménager moƴƴuɓe? A hana mi courage e programme o. No welalan. Mi jooɓa. Goɗɗum no wawma welde, mais hara onon ɗo metti wallugol, surtout artiste ɓe wonɓe Dakar ɗo. Hara ɓe wela wallugol, parce que a inne ɓe yo ɓe waɗu ɗum ɗo, ɓe yaha ɓe haldoya to, c'est-à-dire a famata ko honno onon ɗo metti jogitagol. Ko honno an e ɓeɗo honno wondirɗon? A andi ɗon mo be e faale mum. Andi fof ko fof kono fof fotata. To signe contrat? Min signa contrat de. Si on signa contrat tant que manager falaɓe ma jogitade ɓe? Non, min haldi laaɓondirgol. Laaɓondirgol? Da, est-ce que a janfoytake? Parce que artiste ala jikki ɓinne. Mi nani ɗum, kono noon mi desina ɗum. A nani ɗum ɗon? A jaɓali? Ɓe wi janfa ko jeego, ko janfiɗo tati, janfaɗo tati ka. An ko janfotoɗa kon ɗum ko jelu? Non, non. Mi janfotako. A janfotako? Moyti makko niɓɓiɗi, naɓi makko henti, a janfike mo ɗum, ko hoore ma janfiɗa, na kanko janfiɗa. Ka. Voilà. Donc, hara kon jama huwatama habborade hande kadi. A handinaɓe a hewti ko game, kono ɓe andirɗa arti. Min MC Boy wora mi wayri kono mi ari. Mi tawi jagigol no yurmi nani. Allo, allo, baby, on to wonɗa ɓadi. Voilà, MC. Hara ko honno jama o hande kadi andirta a arti ko game. C'est-à-dire ko ɗum e programme ji maranɗaɓe, ko ɗum maranɗaɓe. Ko ɗum nini woni projet ma o? Projet an o nini ko vidéo, miɗen faala yaltinde vidéo. Clip. E sonji goo kan no ton. Sonji ɗiɗi lallansi ɗo, kono mi yaltinali taw. Sonji ɗin ko honɗi? Parce que an kadi a yiɗi giggol trop, ko déception honɗum heɓuɗa? Ko giggol ɓernde jonnuma mi yo seri. Wata sikku fi mi neɓi hara yen sedi. Ɓay giggol ɓernde si ñiɓi adday peti. Wata wullu seri abbolan janngo mi yewti. On ɗon musique no ton. Hiɗa jooɗi hibbugol gondi fiila woɗɗuma. Kono ɓuytu miijo ɓeyda muñal ko giggol waɗi. Sa yi mi lumbi frontière woɗɗi takko ma. Komi hiɗa landoɗa lan ko faalaɗa mi tongina. Hino woodi woɓɓe ɓe yiɗata yiide ka welduɗen. Ko ɓe wonay kontorɓe immo fii no ɓe bonnira. D'accord, ko ɗino woni arde. Ɗino fof wonɗa wadde clip? Non, ko ɗiɗa min faala wadde taw vidéo. Comment on finance ɗon clip ɗon? Ko an ka ko ménager ɓe ma ɓe, min ɗaɗa mari ménager ka ko wono woni kafindirde ɗon, kono on ko menen woni wallindirde. An e hoore ma addore ɗon? Min wallindiray. On wallindiray? Donc, si mi faami ɓay on signal taw contrat, si ɓe addi seeɗa, an adda seeɗa. Clip o wawa waɗugol? Dal min wallindiray ɗo. On wallindiray, eyi, joni jabala ɗon ɗo feƴƴe rapidement. Joni ko si ɓe addi seeɗa, c'est-à-dire an kadi adda seeɗa waɗon clip o. Ça dépend no woniri wo. Ça dépend, honno ça dépend no woniri wo. Meɗen wallindirde. Wallindirgol ngol no wawi min tun mi heɓa walla oɗa tun heɓa. Wallindiral ngal, si ɗa ndaaride nokku goo, a ndaaride nokku goo, atti ɗo heɓde wo, so heɓi ko lancire vidéo, mi lansa mo. Joni an ko honno ɓurɗa faalede ni, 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 hannde ko fewnduɗa ɗo? Par exemple, si goɗɗo yalti, hannde ménager jo yalti ɗo, no faalama jogitaade. Hiɗa wondi e ɓe to, hara le o to no ɓuri on, ɓen, ɓe ɗo moyen quoi, ko honno guerreta ɗon? Hara ɗa haton jini? Ɗum kadi ko min e ɓe ɗo. An e ɓe ɗo honno? No tawri men non. En fait, ɓe ɗo ɓe mi wondi taw. Yoni lan taw. Ɓe ɗo yoni ma. Hay sa heɓi goɗɗo go avance, naɓowo ma musique ma nokku goo. Hay sa heɓi naɓowo, par exemple, yiya ɗo kelɗuɗo. Hein? Hein? Ƴetten exemple no Diri Compagnie mo faalama jogitaade. O ara ɗo. Inama donc hannde la faala jogitaade MC Wora. Andi on no naɓete ɓuri ɓe ɗo. Hara ko honno accepte ka ko honno? Toujours a wonde e ɓe ɗo. O rewday, o reway taw e ɓeya ɓe mi wondi. Si ɓen ɗon accepti, haray mi accepti. Si ɓe acceptali, haray mi acceptali. Parce que kamɓe ittilan ka niwre, addilan ka henti ɗon ha on ɗo yiilan. Hay si ɓe naɓi ma, mais ko arrange tama ko darta wona artiste ɓe ɓen ka. No toon kono ta goɗɗo yejjutu ko feggi, andita ko yani. Hi, ɗum ɗo fof no andi ɗum ɗo, mais koko musique wona quoi. Hannde si a yi ko avantage ma woni, ko ɗum ɗon naɓata ma. Est-ce que a habboto hay déjà taw ha an e ɓe to yewti ɗon? Eyi, mi habboto. Joni si tawi no mi acceptali, Allah hiɗa faala? Non. Hunde fof ko yewtere dal. Hunde fof ko yewtere? Mais si ɓe jaɓali an hiɗa faala après? Min jooɗo min continue programme ji amin ɗi. Déjà hara an, est-ce que ɗa yiɗi musique on ko watta ko? Lan hiɗi. Non. Musique on e hoore an no fotono lan. Oh, oh. A yiɗa, a yiɗa, a yiɗa, a waɗa am, musique on na amour ma. Min ma musique on e hoore an no fotono lan. No fotono lan. Ok. Jooni fewndo si ɓurɗo ɓe to ari, ɓe jogitoma, parce que haray no woodi woɓɓe hattonjiniiɓe e jogitagol artiste, surtout marɓe talent, parce que ɗen anndi marɓe talent no Dakar. Jooni an si ɓurɓe ɓee ɗo ari, ɓe faalan ma gérugol, a acceptata? Ɓe yewtiday e ɓe, ɓe tawdi hila wondi. Si ɓe jaɓaali noon, parce que no satti ɗon kadi accitugol. Non, ɓen ɗon kadi, so tawi ma Allah ko mi yewti kon noon, ko ɗon ɓe jogiti, kono min avancira ɓe faala. Ɓe yii ko anndanɗaa hoore ma, si min naati min avancay, ɓe salottaako lan ɗum ɗon. Si tawi ɓe sali kare, mi anndi wona no min avancira ɓe faala. Quoi. Ok. Ɗa hooli ɓe yiɗuma moƴƴa? Ah, lan hooli kay. Ɗa hooli? Lan hooli. Kono woni preuve on, kono hoolorɗa ɗum ɗon haa hannde pousse ma, hokku ma courage o wondu? Inni ma avant. Parce que on anndindiri no neeɓi, ko gaani nga ɓe won ma innude, ko gaani nga ɓe ari ɓe ƴettu ma. Non, fayda hari min anndindiraade. Fayda hari on anndindira. Na on fof ko on woora? Fof ko woora, kono hari min anndindira. No woodi woora ɓe mi annda. No woodi kadi ɓe annda ala. Ok. Donc, hombo woni idole ma on, MC Boy? Ko hombo? Woni idole ma? Artiste ma préféré? Min mi jentoto artiste bus de. A jentoto? Par exemple, limana seeɗaaɓe. Guinéen ɓe walla artiste mo mi heɗoto welayɗo lan? Non, non, artiste ɓe Guinéen ɓe. Wayɓe wo ma, hara ko Guinéen ɓe quoi. Ɓe wonɓe Dakar ɗo, lan jentooɓe, wonɓe Guinée ɓen kadi lan jentooɓe. An e artiste ɓe ɓen ɗon nouvelle génération ɗon naɓori, par exemple, King Joe, Alka Zion? Lan anndindiri e maɓɓe. Kono noon, relation ji ɗuuɗuɗi alaa entre amen. Fiyonno, parce que ɗa townintini? Non, mi townintinaaki. Ko honɗum waɗi problème o? Ɓe hatti lan ka game. Min ɓooyaani ko mi fuɗɗi musique. A ɓooyaali, mais hannde, a ɓooyaali. Par exemple, si tawi hannde a townintinaaki, mais ɗa faalano musique on no yaajira e feema on, est-ce que na an ɓurata dogude ɓaawo maɓɓe fii on waddu featuring ma yaadon? Ah, min si min, non, mi waata ɗum ɗon. A waata ɗum ɗon? Ayyo. Fiyonno, parce que c'est parce que ɗa townintini? Non, na townintinaare. Kono woni ɗum ɗon, c'est quoi le problème alors? Hannde si goɗɗo artike ma ɗo ka game, pour ya ar taw hay pour yo yewtu téléphone, ko problème quoi. Parce que haray townintinaare no toon. Kono goɗɗo no waawi ma adaade ko game. Si tawi ɗa faala évolude, hara goɗɗo no waawi ma adagol. Par exemple, si en ƴetti Alka, mo adi ma ko game, mais ko ono comptete nouvelle génération ɓe ɓen Dakar ɗo ka, e King Joe en. Mais hannde si ɓen aditike ma, mais hara an ɗa mari ko yimɓe ɓen hattonjini, ko hattonjinaaki e ɓen ɗon. Jooni noon an no sa araali, parce que ɗon kadi ɗon mari défaut onon artiste ɓe ɓen ɗon. Ɗon noon sa araali yewtuɗon, faamondiron. Est-ce que kamɓe kadi ɓe suusay arde e ma? Ah, min, ɓe suusta. Ɓe suusta? Ɓe suusta. C'est-à-dire? Woodi piiji goo no toon. Fayda goɗɗo so on anndindira, fii ɗon bokki ligge. Si relation alaa hakkunde mon, fayda piiji goo no toon waata dogude. Kono an si ɗa faala ligge ma ɗen, ko ɓe watta, ko ɓe waɗata, mais ɗa waawi arde e maɓɓe ka? Kaɗa ɓuri ɓe niveau? Mi ɓura ɓe niveau, min mi taw ɓe ka game. Hay sa tawi ɓe ko game wo MC Boy. Non. Mais ɗa waawi dogude ɓaawo maɓɓe, ara inna ɓe vraiment ɗa hattonjini ɗum ɗo, mais ɓay kamɓe hara ɓe level maɓɓe on, bon, hiɓe annda ɗo seeɗa, inna pourquoi pas hara mi jokka ɓeɗo mi ndaara. Non, min mi waawaali ɗum. A waawaali ɗum ɗo. Donc, an ko ya wonu, hono faaliraɗa, kono wonirɗa o? Sina décision an on, musique on no wela lan, mi desini kadi joobugol. Ɓen ko hewti ɗon, walla woɓɓe goo ko hewti ɗon, lan desini hewtugol ɗon, walla feƴƴugol ɗon. Woɓɓe homɓe hewti ɗon? Wano Sayfo nen, e ko waywa mum, a artiste njano ɗen anndi ko homɓe. Ɗani on to Sayfo rewi haa hewti ɗo hannde? Mi annda on to rewi, kono ko hewti ɗo, lan faala hewtude ɗo walla feƴƴa ɗon. Kono noon hewtirta ɗon, alaa waɗde ko duwaɗa kon waɗde kon. Hewtugol ɗon ko golle ɗen. Golle ɗen. No lanndi kadi golle. Golle e financement. Ɗum ɗon lanndi hewtugol ɗo. D'accord. Hewtugol ɗon ngol ko golle ɗen e financé ɗen. Hewtinta ma ko hewti ɗon. Ok. Fus naɓi mo toon, ɗe ɓuri ɗum ɗon. D'accord. Gomo hoore makko. O jogii décision. O heɓi iwtirɓe ɓaawo makko. Oui. A yaltingol tun kadi musique fii to yo wonu kaari no yaltinde musique walla fii yo rewɓe yiɗe walla piiji goɗɗi gono toon. So a yaltinay ko a yaltin ko jama fof jentoto hara jentiɗo o, ahin ko An no ko wonɗa yimire ko fii yo juɓɓe yiɗe? Parce que ko giggol tun wonɗa yimude. Est-ce que na fii Non, ko ɗum ɗon faandi ni ni. Non, non. Ɗum ɗo faandi ni ni giggol ngol? Giggol ngol faandi ni ni. Nini ko hombo woni ko ɓernde ma MC Wora? Ko hombo ɓurɗa yiɗude e musique on? Artiste. Hara ko giɗo ma. Non, pas artiste, hara ko giɗo ma o. Wonde jemma sa wedditike ni mo yewtata téléphone. Non, giɗo an on ko musique on. Min tan an on fof lan jonni mo musique on. Célibataire ka marié, ɗo jombi? Min lan jombi kan. Ne? Natama kan. Ɓeyngu ma no yiɗi ya yimu, ya won artiste? Avant que lan jombude mo, mo andi mi yimay. Nini o jalousama? Fus. Jalousala, parce que mi ala mo toñude. Ala may toñude, anno artiste ɓe onon ɗo, ƴeewe seeɗa tun, haɗa awa. Juɓɓe Dakar fof ko onon jeeyi ɓe. Ah, ɗum fayda, faalaɗo tardude o ko ɗum jokkata. Donc, an a faalaka tardugol? Fes. Faalaɗo tardude o jokka e ɗum. Ok, Nini, ko hombo faalɗa waɗde featuring? Haala hara ko featuring tigi, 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 tigi. Nini. Hara ko artiste. Ko base Sénégal o walla ko wonɓe Guinée? Non, non, base Sénégal on ɗo, parce que ko ɗo wonɗa. Non. A yaali? Eyo. Alka? Non. Kinjo? Non. Eyo. Ɓay na mi haalu tun. Kere ko ɓay ɓe ɓuruma. A susta ɓe woni ka on welda? Non, non. Na si min welda. Min haɓa kadi min anndindira fayda. Min e ɓe min anndindirago e fayda. On anndindira? Kinjo kan minen anndindiri. Ok. An e hombo Nini anndindirɗo artiste ɓe ɓen Dakar? Parce que artiste ɓe no heewi ɗo Nini. Ɓen ɗon, ɓe ɓe kontuɗa ɗon fof, minen fotta, mais relation on fof ala entre amen. Si la mardi relation seeɗa ko min e Kinjo. Wonda minen fotta min yurondira, min hedditiɓe. Ko réseaux sociaux mi yetta ɓe. Nde wonde min fotta partie ji goo, sawa sawa biye. Jogta contact maɓɓe, ɓe jogta contact ka. Ok, an ko non faaliraɗa? Non. Ko non woni yarde ɗo ni. Joni ko non woni e yarde. Kono an ko honno faaliraɗa o? En tant que artiste. Parce que artiste jo hannde sino faala heɓde level ji gono toon, a jaɓe piiji gono toon, lada e yimɓe ɓen. Ha heɓa ko faalɗa kon. Lan jaɓi ladugol e yimɓe ɓen ha mi heɓa ko mi faala kon. Kono no woodi kadi ɓe mi ladata ɓaawo mum. Ɗum ko homɓe? Non, na ɗo wonɗo. Joni ƴetti artiste ɓe wonɓe la Guinée, hara ko ɓen ɗo? Ah, ton noon no ton. Ton noon hay wona homɓe? Ah, baba, baben babaji ɗin. Baba babaji homɓe? Hombo? Eno Sayfon. Eno oɗo Lollipop. Eno Lil Fresh. Comment dirais-je? Oh. Ɓen ɗon dal e tawɗa. Ora Bareston. Ok. Ɓen ɗon fof ko ɓe watta kon no welala. Ok, on ko ɓen waɗa falɗa waddude featuring. Artiste guinéen bus lan faala waddude featuring. Kono noon rêve on taw ko ɓen ɗon. Rêve on ko Sayfon. Na, illa ko ana Sayfon kadi. Honno no waɗirta e ɓen ɗon honno featuring ɓe yiyal taw fayda ko golluɗa ko? Donc. Parce que a gollal taw goɗɗum. Mi gollal taw goɗɗum. Min ko haalɗen ko homɓe mi yiɗi waddugol ni featuring. Kono ko ɗum ɗon faalaɗa? Golle an ɗen no ɓallan taw. Mi gollal taw ko anndanɗa hoore ma mi waaway waddude featuring. Kono miɗo desini gollugol ko anndanɗa hoore ma. Tawde min jooɗoday, mi wadda ko ɓe woni wadde ko. D'accord. Inchallah. D'accord. Merci beaucoup, onon wonɓe men suivre ɗo en direct ko page amen Jama TV. MC Boy Wora yehe ko chaîne makko YouTube ko MC Boy Wora. Donc MC Boy Wora yehe ko chaîne makko YouTube, abonné ɗon, jono mo force, partage on kadi ko woni wadde kon. Parce que son makko yaltuɗo ɗo giggol on e fof juɓɓe waɗi mo challenge ko TikTok, hare en annda ko mbo yimi mo. Mais mi annda sa wujjali son on. Est-ce que na goɗɗo ko windi mo wujjuɗa mo on? Non. On ko son ma tigi non? Son an kay ko. Ka windi mo? Mi windata goy. A windata? Fiyo no a windata son? Non. Min mi windata. Are tun ni e ma? Mi siyansi kala ko naati ɗo o are lanni. Are lanni. Donc ɓe wora ɓen goy kono mi nani goy ɓe wora ɓen fi maɓɓe laaɓa moƴƴa. Non, na question. Kono wonɗa gollirde e affaire musique on? Affaire musique on ko honno mi woni gollirde? Ii, ko honno wonɗa gollirde? Ay fof mi ala gollirde. Ay fof ala gollude. Ɗeɗo bale men nani a yehi la Guinée. Donc, hari ko fi musique on naɓuno ma toon, ko honto yanoɗa e ɗon? Ko lootogol ka ko honɗum ka ko no wonnoɗa ƴettude? Mi yaha la Guinée de. Ko honto yanoɗa? Min mi wayri yawgol la Guinée. Ni, ɗeɗo honto no yanoɗa ɗeɗo balɗe, hara yehi ɗo nokku ko? Ko Salémata mi yano. Ok. Après, hono waɗenoɗa toon? Ko concert naɓno lan toon. Concert hombo? Kamɓe invituno men toon. Kamɓe homɓe? Ɓe Salémata invituno lan toon. Ok. Ko mi hewti toon kadi koye samedi e 17 heures, min joui concert on dimanche 8 heures, mi rewti ɗon kadi mi arti. Merci beaucoup, MC Boy Wora. Allez, rapidement, yehe abonné ɗo ko chaîne makko YouTube, surtout onon wonɓe landarde ɗo en direct sur Jama TV. Merci beaucoup. Woto yejjude kadi partage gol. Diri Compagnie e ménager et tout on, si Allah jaɓi are ɗo joni ɓe haalnay, parce que ɗen anndi ko hannde wonno arrivée maɓɓe on e jeudi on, mais finalement e yaali ɓe ɓay, parce que mi promettino on hannde ko kamɓe mi ƴetteno, mais bon, ɗo mi faamaali woniri nokku goo. Mais Diri Compagnie mo ɗo, si Allah jaɓi, o expliquanay ko honno wata wonirde, woto yejji kan le 29, si Allah jaɓi, no laati fii événement maɓɓe on, MC Woro no invita ka artiste invité jo nder ton. Noddi famɓe ma ɓen, inviti jama on, inni ɓe yo ɓe ar. E jogolan ka junngo, ma hen ka hirde hara fow no ndara welto. Se ngarti ko suudu, mi jonni ma hoore an taw no waɗata mi jemma leeri. Ko yaaɓanni tan, fijira mi lunnoɗa ñelkinana mi ɓandu seeɗa. Ok, la famille, haray le 29, meɗen habbi on ɗon e Duta Seck. Ɓay ɗon anndi, inchallah. Addori piiji kesi. Meɗen ton. A soffinay to ñañande. Kori Pojo, kono gerdata ko ya daro ima ka ko ya uggino ni. Ka kono gerdata, jona style ji ɗi. Non, ko welata famɓe ɓen kon fof. Ko ɗum welata famɓe ɓen. MC, style ji ɗi jonna ji ma, kono waɗirta ko ton mi annda. Mi annda honno mi gerdata. Si mi holli ma ɗo honno mi waɗiroyta toon, jama o yii, ɓe Non, ko seeɗa ko a ñilkinana seeɗa. Non, abbo ɗen hannde. MC, MC, let's go, may, may. Non, abbo hannde ñande. Hannde ñande. MC. MC la fala ya sofu fii ñeññande, parce que ɗum ɗo ni mi ɗum ɗo wel talen artiste. Hein? Non, abbo hannde ñande. Ñeññande ko no watta? Ko nouvelle. Ko nouvelle ji honɗi? Non, na e yewtuɗo, so yewti ɗo, jama ara humpitike. Allez, merci beaucoup. Mi weltanima kay ma ko jaɓɗa invitation Jama TV. Ok, haray min kadi mi weltike, mi yewrike fof, mi weltanike fof, haray e samedi, jama fof no abba, kala yiɗɗo MC Boy Wora, walla yiɗɗo Jama Guinée on, haray ko e noto nde ñande à partir de 22 heures. Yo yimɓe ɓe haa e midi. Haa e midi? Haa e midi. Haa e midi. A ñañande ko tiiɗi ɗo nder to. Haa e midi, inchallah. MC! Haray meɗen toon. Big up champion. Merci. Allez, Guido Jama, rapidement, Lollipop et tout, Fulani fitiri maɓɓe on addanan mo. Après, invité ɓe am ɓe wawa arde. Ah, c'est fuɗɗike sifaade ɗo jooni. Non, c'est koye maƴƴin tun feƴƴen, koye maƴƴin tun. Ouais, c'est le talent et bon, Lollipop, depuis qu'il a signé avec la maison Mamou Prod, il a contacté notre maison de management, G4 Life Music, et c'est à travers là-bas que tout a commencé. Et depuis ça, tout est clean, tout est correct entre nous. C'est les mêmes mentalités qui circulent dans les mêmes, presque dans les têtes différentes, quoi, tu vois. Et avec ça, ça va, quoi. Il n'y a aucun souci. Tout se passe super bien. Non, pas du tout, pas du tout, pas du tout. Mais t'as wondude. Gila wonduɗon noon, ko ɗum apportani on, onon? Kono o rapportani men plein de choses. Plein, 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 plein de choses. Et jusqu'à présent, ça ne fait que venir. Il ne fait que nous surprendre du jour au lendemain. Il est bourré de talent. On ne peut même pas parler, quoi, tu vois. Et l'énergie est là à 1000 % en quelque sorte, tu vois. Et travailler avec quelqu'un qui est ambitieux, qui a la tête tranquille et qui veut vraiment travailler, faire de la musique, il n'y a pas quelque chose de mieux, quoi. On ko coup de pouce, ko ni tun watta ma ɗo feƴƴi yeeso, quoi, tu vois. Non, ye mawɗo. Donc 100 %. Ka 1000 % ka. Donc ɓay noon Diri Compagnie nodditi on ɗo, ɓe ni ɓe faala Lollipop. C'est-à-dire, ɓay ɗo nganndi ko première édition makko waɗugol ɗo concert Lali. Effectivement. Kanko Lollipop. Kono après? Non, ça tali, il nous a contacté, ben, on a dit, mais j'étais tellement ému, ouais. Une première prestation de Lollipop à Dakar, ça va être quelque chose de feu parce que déjà, mais indiqué demande Djibouti, il y avait plein de gens qui voulaient qu'on vienne. Mais bon, on était planifié pour un bon moment, avec un très bon planning, tu vois. Et avec ce monsieur, c'est un monsieur que je respecte beaucoup, beaucoup, beaucoup. Il est très professionnel et tout ce qu'il fait, il est clair avec les gens, quoi, tu vois. Et travailler avec une personne comme ça, ça va, ça te rassure en quelque sorte, tu vois. C'est pourquoi. A rewino ɗo kadi, a yii promoteur ɓe buy ko waɗi ɗo yeeso ma ko. Est-ce que ko noddaali a sikkaano ko a hulaano? Innuɗa no artiro ɗi, mais no so ɗa ala so ɗum, est-ce que oɗo, est-ce que ɓe ƴettata ɗi giro, ah? Accu feƴƴa ka. Eyi, to plainte ma, aji no waali. Non, non, min plainte ma déjà. Ko meɗen nunu ma ka. Mi plainte ma, mi ronki, mi yalno Moustapha, mi annda ɗo sina ono ñoƴƴi. Ala, non, ça va. Sérieusement, ça faisait gros, ça faisait peur, ça faisait peur, ça faisait peur, tu vois. Mais bon. Kono ɗo wonirno, parce que Moustapha ɗum no kaɗa honno témoin, haalni men ɗo seeɗa, parce que jama aɗa no innde. C'est pas le moment, c'est pas le moment, donc, e waɗa émission spéciale, mi ara mi sifano ma ara la woni clean, tu vois. Kono ɗon, kono ɗon, ɗa wawi maƴƴinde seeɗa, parce que andi fi honno. Non, c'est pas le moment, c'est pas le moment, tu vois. Moustapha, voilà, tumano, ye. Moustapha ko jaamu science. Ɓamre nden fetti ka o. Non, fettal, mais non, sérieusement, waɗe tout plainte, no waɗe, après, kadi plainte tango no woniri noon ka, Moustapha. Non, non, jooni waɗe on émission. Non, non, tricompagnie, tricompagnie. Non, je t'accorde une émission, on peut parler sur ça quand tu voudras. Je suis là. Eyi, ko wonno, parce que ko ɗum ɗon mi wata rewugol jama on anda, parce que andi hunde so waɗima, hunde so waɗima, hara hiɓe waɗane ɗiɗi. Est-ce que na promoteur ɓe ɓe won moye addude? Est-ce que ɓe ala e gollude kanko Diri Compagnie? Ka ko honno sikkirno ɗon, ɗon sikkara ko kamɓe? Bon. Est-ce que o yiɗa ɗum ɗon heɓi taw? Non, non, voilà. Ko Allah wodani, tu vois, et c'est bon. Andi anyi goɗɗo ɗo yewta. Et ça a yiyali mo hande, mais il y a quelque chose qui peut te pousser à porter quelque chose là, quoi, tu vois. Et moi, ce qui s'est passé avant, le contrat, c'est pas moi qui l'avais fait et autres là, tu vois, je l'ai. C'est qui ça là? Ça, on va en parler de ça après. Tu veux pas me mettre dans la tête. Ok, ok, on passe alors, d'accord. Et après, j'ai parlé avec le monsieur, on a parlé, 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 parlé. Il y avait plein de contacts en commun. On se connaissait beaucoup à Conakry, tu vois. Plein de gens que je connais, qui sont ses petits, tu vois. Et à travers ça, les demandes et autres là, ça a eu à me rassurer à quelque chose de 80%, tu vois. D'accord. Et par après, maintenant, le contact téléphonique et autres là, on a pu aller à 100%, tu vois. Ok. Et on a tout fait comme il le faut et il a été très compréhensif. Et il a beaucoup pardonné. Avec nous, les managers qui ne prennent pas les téléphones et autres là, tu vois, c'est tellement dur. Tu peux même te décourager du jour au lendemain, quoi, tu vois, mais il était là et il voulait vraiment Chouchou. Et nous aussi, et on est venu avec un engagement à 1000%. C'est quelque chose que vous verrez jamais à Conakry. 100% jini no timmi ɗo, fus ɓe hula. Zéro goto ɓaawo mawɗo. Ɗen accay fus ɗo joni koye moto, ay sa ɗo, koye ɗo. Kay ni ɓe écarte honno. Ɓe ɓeydu yaaju ko, parce que ɗe andi joom science ɗi kanko waccata feƴƴa. Joom podium ara no fanɗani mo kanko. Podium o kanko tun jeyi mo. Donc, a ɗaɓɓi garde sécurité no woodi Diri Compagnie, parce que ñañaɗen andi. Yeah, effectivement, mais o yi wano mi arte toujours ɓaawo wano concert Striker on, e pratiquement mi wanno sécurité. Mais ɗo c'est carrément un peu différent parce que en waɗi yimɓe show ɓe ɗiɗo e hoore concert on. Donc wano Etou e Lollipop. Ɓen ɗon, yeah. Franchement, Lollipop on non, c'est un homme déjà mo fof andi public on, so fuɗɗike kanko ya o tawta. Kanko ya habbaki ha ɓe tawa mo. Ha ɓe tawa mo, ya. Donc du coup, c'est une personne, ay, donc ɓeydugol sécurité on, ɗum noon meɗen humpiti ɗum noon fof parce que on wattani la seeɗa e concert ji ɗi ɓe waɗata ni. Donc aray, c'est une personne à bien sécuriser et avec Etou Fulani si Allah jaɓi. D'accord, le 29 juin, ko noni, c'est quoi ça? Ticket ɗiɗi ko noni? Non, c'est quoi ça? Flyers ji. Ay, yaltude de ka ko noni. Non, c'est bon, c'est flyers ji. Ok. Chaud là. Allez, Diri Compagnie. Yeah. Donc, min happito ɓe kadi lundi ɓe rewe ɗo mardi o, si Allah jaɓi. Lundi, inchallah, aray ɓe hewti. E faala ɓen déplace go yogol fof, aray ɓe wawi contactude numéro ji amen ɗin. Donc, affiche fayda ɓe andi ko 78 457 83 50 e 77 981 37 32. Donc, ɓe wawi contactude ɗin numéro ji, donc ɓe heɓa information de plus clair ka ɓe wawata arde ɓe fotta e ɓe wawa yogol ka aéroport. T-shirt ji ɗi yimɓe ɓe ɗo sodde ɗi moƴƴa gila ɗi yalti. Ouais, pratiquement ɗi sodama ɗi lanni. Hay demande ji ni no woodi, ya, demande ji no woodi, lanni fof fayda soodi ɗi. Menen ko menen ɓuri sofude, onon ɗo ɓuri men sofude jaka. He? T-shirt ji ɗin fof sodama e woduno ɗin. Goɗɗi heno commanda, goɗɗi no commanda. Wo par contre, prévente waɗali. Parce que ko en ligne mi waɗuno. Mais ɓay yimɓe ɓen wata sodde en ligne, et que ko 500 francs juste woni différence. Donc mi arde o min a joni fade ha ñande concert on vous achetez ɓay ko 500 francs de différence. Donc aray ko noon mi woni orientirde. Ñande ticket ji ɗin ko bafal, c'est 5000. C'est ko 5000, inchallah. Rewɓe ɓe, worɓe ɓen. Entrée unique et VIP ala, fus ala, parce que c'est un concert show de la jeunesse. Lollipop, bon, mo ɓeɗo wawi ƴettude seeɗa. Mi alani on ko andi min la wonde ɗum ɗon. Min fof no andi ɗum ɗon. La yoɓi science déjà, quoi. Déjà. Ko mi yoɗo ɗum mi yaha à côté, mina huɓɓinanelan ɗo. En tout cas, Lollipop, ndaarɓe ɓen vidéo makko on ni kanko himo 1000%. Ah oui. Ndaarɓe vidéo makko on fof, fii spot ko waɗi kon fii événement o. O woni kanko déjà himo 1000%. Mo humpa si Dakar kadi no 1000%. Non. Dakar on ɗum noon, est-ce que ɗum noon no feƴƴiti? Andi ne ɓe o juste mi artu ndaarugol si tawi science makko no heƴa ɗo quoi. Ɗo tawɗa honno, no tawɗa ɓay non a yi arrivé ma on. Non, place on no fanɗi seeɗa, ɓe ɓeydu espace on seeɗa ni. Ça serait excellent. Donc, ɓay ari Moustapha, kono yiruɗa, kono ɓe jaɓɓorma, kono yiruɗa mouvement ji ɗin, Ouais, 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 Dakar est chaud, Dakar est chaud, Dakar est chaud. Donc ils doivent encore augmenter de la pression dessus pour qu'on y va faire du feu ce jour-là. Ça serait quelque chose de mémorable, du jamais vu à Dakar. Bafle ɗi ko jel ɗaɓɓuɗa fii yo yimɓe ɓe min annda ko honno so mi heƴƴal to ɓe ƴeewa ko hoore bafle dow ɗo. Eyyi non, à ce niveau kadi, on anndi yimɓe ɓen ƴewno moƴƴa ka concert tawi ko. Moƴƴa noon. Bon, mi sikki cette fois woneta le cas. Il faut le dire, parce que buy no yiɗi yewgol caméra, surtout waɗa ɓe caméra. Voilà, donc wawoyta wonude, aray fof wonay ka leydi pratiquement. Par exemple, ɓe golloɓe kadi ko média, est-ce que ɓe moƴƴinanama wona ni carte ji maɓɓe ɗe, parce que lani ɗon nananugol no faalira o. Effectivement, badge no waɗa, badge no waɗa fii mum. Et donc kadi, je lance appel à ce niveau. Voilà. Yimɓe ɓen yo faalaɓe jogiiɓe côté média ɓen, yo waɗu hito e ɗi numéro ji ɗo, walla contacta lan, contacta Jama TV, ou contacta média ji hedditiiɗi ɗi mi rewi toon fof, ɓe wawa heɓude contact fii heɓugol badge ɗin. Ou surtout Yatfou qui gère le régie. Donc, plus facile yo ɓe yiidore e Yatfou. Ko ɗon ɓuri wonde plus proche. Parce que kanko on gère de côté région fof. Ok, allo, assalamu aleykum. Oh là là, insistez kadi, mi ƴetta on jooni, parce que ɗum fof arde noddude mi ƴettaali, hari la mbarno wala MC Boy woro invité, donc yehi abonné ko sen makko YouTube, mais fii concert o ñiñande kon noon tun min mari concert Dakar, Lollipop et Etou Fulani. Déjà ménager maɓɓe on ari o confirmi Dakar jamanu woni show. Minen min woni prêt. Ouais. Donc, an hono addorɗa? Hono gaddanorɗa? Allahu akbar. Fof ko nder toon. Ko piiji goo. La yoɓi science, ko min addori science ji premier ji ɗin quoi. Ka deuxième ji ɗi no arde? Non. E troisième ji ɗi? Lo sakkitoron ko ya rondo to mo artida e mum. Parce que min tummi toon taw non quoi. Allo, assalamu aleykum. Allo, jarama. Allo? Giɗo, yoɓe insiste kadi, la anndi ko ligne on satiri, donc voilà, joom science ɓe ɓen no ɗo, surtout. Allo, assalamu aleykum. Allo? Ça va? Ça va, ɗo e jam? No wonde? Alhamdulillah, an le ɗo e jam? Alhamdulillah, miɗo e jam. Innde nden, konto noddirta lan? Ibrahima Diallo. Ibrahima, big up, champion. Kono way? Alhamdulillah. Kono yiɗa émission o? Ibrahima, ko wonɗa no ɗuuɗi bruit. Retira nan on noon, please, o waawa après o arta. Bon, aray ɗon min nodditi jama on fof, yo ɓe prépare fii yogol ngo ka aéroport. Inchallah, aray ko lundi le 24, aray ɓe waawi noddude numéro ji ɗin. Holla ɓe konto ɓe wata arugol, fii yo men akoya, parce que ɓe artiste ɓe ɗon ɓe arde ɗo. Sinnama, c'est autre chose, en fait, c'est un autre level, en fait. Donc, c'est un concert de la jeunesse ka hawtindirta ɓe ɗo ɗiɗi. C'est pas quelque chose de très évident. Donc, ils n'ont qu'à venir prouver que à ces deux jeunes-là, ari ɓe habba e nder Dakar. Donc, c'est un peu dans ce sens, aray ko ɗum ɗon. Aray ɗo mono yaade toon, ɓe watto t-shirt ji maɓɓe ni kamo ɓe no waawi watto ko. Bon, jogiiɓe feere t-shirt ɓen no waawi wattaade, min waawata innude o ma o, yo wonu tun ko wonɓe show argol accueil artiste ɓe ɓen. Aray menen ko ɗum men ɗaɓɓi. Donc, du coup, alaa innugol kadi a yoɓay paasi, a yoɓay ɗum a noto. Haray konto ɗon kadi fottete, ɗon kadi konto fof fottete. Aray ka monument ɗo kadi fottete, inchallah. Ka monument de la Renaissance ɗo. Donc, aray fof no anndi ɗo pratiquement. Monument Colobane. Colobane, pardon, ɗo fof aray ko ɗo anndi, aray no waawi fottude ɗo, ye, inchallah. Bis ji ɗi no ɗo, na yoɓugol paasi alaa? Ya, inchallah. Hey, Jama Science, allez, addana Lollipop fitiri makko on, kanko e Etou Fulani yahen, ah? Haɗo giɗo, ko fii yo ɓe anndugo no laati. Publicité on anndi dogay. Allez, let's go. Dream Company woni ko ton hirde molandaade pour la première fois à Dakar, artiste ɓe ɗiɗo jogiiɗo Gambion. Ko kamɓe woni fottude le 29 juin. Konto ɗum watta ko centre culturel Douta Seck. Enen e on ɓe Dream Company, sukaaɓe meɓe Nicolas Lipop. E oɗo wiye Gambi. Annde hey kon wo Etou Fulani. Miɗo jalbi mi ɓitta. Fof no weli tana ala. Wo ko Jama Science. Men fof no nodda le 29 juin. Hey kon son et lumière. Naatugol ngo 5000 francs CFA. Gorko 5000, rewɓe 5000. Kala arɗo ko 5000 francs CFA. Maanaam artiste ɓe ɗiɗo. Hey kon note men le 29 juin. Centre culturel Douta Seck. Dream Company. E wo sukaaɓe men fof, ñamakalaaɓe men fof, mokobaaɓe men fof, jeunesse on fof no nodda. Centre culturel Douta Seck. Boy Pullo mo mbasen ɗiɗi. Fouta Jallo yudi ande ngiri. Miɗo jultini mi gomɗini. Message mo marɗa ko lansa le 29, si Allah jaɓi. Message mo mi mari lansugol on le 29, haray mo kala yo ƴettu science mo jogii on, rondo mo ha moƴƴa. Repassa mo s'il faut, arda e makko nden ñande le 29. Andito mo no nani. So tawi ko podium andito mo nani. Oɗon noon doyi ara on feƴƴintinaali, parce que so feƴƴintini ara no hulɓini, o anndata ko no feƴƴinton quoi. Waɗa e doyi o juste. Honno ni so feƴƴintini, honno? Minen on min fammotiri quoi, a faami ka. Ndiyam poto. Allez, Dri. Eyi, hoorejo Lollipop ten on. Ouais. Yes. Donc, aray, donc, ko non woniri, réellement le 29 ko fof ko ɗum habbi. Aray yo ɓe ar, mais rassure ɓe tout ce qui est du côté sécurité. Inchallah, ɓe aray ɓe suiva concert on e jam moƴƴere, ɓe hoota e jam moƴƴere, inchallah, e Anndi boga ka Allah. Jama o ñañal watto blanc. Mais força no kadi watto, parce que ɓe nganndaa kadi niveau ji woɓɓe ɓen kadi kono no fewndori. Mais yo blanc on kadi no ɗuuɗiri o e ñañaka. Ya, effectivement, ɗo anndi Dream Company no yiɗi dane on. Moƴƴa noon. Dane on ɗum no meɗen anndiri ɗum ɗon. Donc, ko Dream Company no yiɗi blanc on, donc du coup, aray ko fof no noddita fii mum réellement. Marɓe feere mum ɓen fof no wattaade blanc on. Ɓe alaa feere mum ɓen kadi, y a aucun souci, arɗo o naata e suiva concert on e jam. Hoota e jam. Et surtout, il faut préciser, aray yo yimɓe ɓen ar law, c'est très important parce que nous avons deux artistes vedettes. Aray, hiɓe doit jouande public on. Ɓe ƴetta temps maɓɓe on, ɓe joua fii yo fof welto. Aray yo yimɓe ɓen eto ara law, c'est très important. Ɗo ene de 23 heures fof hewti, fii yo concert on waawa fijude, ara, ils auront le temps de profiter bien avec les artistes. Ok. Voilà, surtout artiste ɓe kadi invité ɓe, artiste ɓe ɓen, invité ɓen ko ɓe 10, ɓe ɓuri hay ɓe 10 personnes, non? Invité ɓe artiste ɓe ɓen? Oui, ɓe ɓuri, on est dans 32 artistes pratiquement. Yeah. Mais waaway kadi ɓe fijinde ɓe ka strike, il y a eu 32 artistes qui ont joué. Donc c'est possible de le faire avec Yatou, je vous le dis, c'est possible. D'accord. Actuellement, c'est mon meilleur gars. Faut le dire. Problème alaa, si Allah jaɓi. Donc, inchallah, merci beaucoup, Moustapha, ko feƴƴuɗa ko émission Folie Musicale. Non. Ko confirme ɗa jama on déjà, an a hewti. Min on déjà mi geni confirmande jama on mi hewti ga. A woni prête? Mi ye mo. Ene ɗawa no yimugol seeɗa ka jam seeɗa. Ye mo, a yi to ango. Nan no min gandi mawɗo. Ne. Ah, donc a confirme a. Non, min ga créata stade yo ando makko. Aɗa fay ko créé. Wala debbo ɗo gila jama addi ɗo bittu ngol mi ndawa so yaade. Parce que andi ko jama science kala. Daga joni plateau ma. Acci ma kala. Acci. Seeɗa me mala, ko seeɗa tuma mala. Non, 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 non. Wata e mude mawɗo. Wata e mude. Allez, merci vraiment, mais merci vraiment. Vraiment. Rendez-vous le 29, c'est Allah. Inchallah. Donc, inchallah. Sek. Diri Compagnie. Ah. Ɗo joni ko suudu ma ni, ka andi ko kala falla waɗu. Sa inni mi ferme, mi ferma, sa inni mi ferme, mi fermata. Non, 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 aray ɗo ko min wiyata jama on. Il faut toujours rappeler, ticket ji ɗin, yo ɓe ar law, fii yo ɓe soodu kadi law, réellement. En fait, surtout ko woni plus important ko ɓe artun taw ko aéroport, ko heddi kon ɓe waaway humpitagol par la suite, vraiment. Ils n'ont qu'à venir très tôt, fotten ɗo ka monument, waawen préparagol fii yahugol jaɓɓagol artiste ɓe ɓen. Ko aéroport. Sen artoyi, on yiyay ko heddi kon la suite, inchallah. Habba noon mi haala ma goɗɗum. Anndi noon min si mi yehi ko aéroport la falam kadi o ko avion mi yaha toon. Ala problème, ala problème. No waawi wonde. En yahay waɗi en tour, jaɓɓoyen Lollipop. Mi wona national nde, sa yiɗi mi yahata noon tun en haɓe, sa yiɗi tun mi yahata bloqué de fof. Ah. Mi yahay ka mi yahata. Fetere ma nden ala degré. Fetere ma nden ala degré few. Non, fetere an min ko ni, adata ko Folie Musicale. Mi ko yinno, men ɗo ala degré. Joni habbala si mi yehi ko aéroport la wawi continue ɗon min. Problème mo ala. Le 29 o feƴƴa. Sa acci ala fe, acceta an no. Non, non, no feƴƴirta yeeso, parce que la walande kono wonirta. Ok, ne ñande wote, woɓɓe no jogii koyngal maɓɓe ngal, ɓe wotida e mum. Ça va super bien se passer. Merci infiniment, c'est un plaisir. Inchallah. Aray weltanike, aray auditeur ɓe, ɓe téléspectateur ɓe heɗade en ɓen ɗo fof. Aray miɗo weltani média ji ɗin fof. Kase Enzo Vision ko jelu? Kase Enzo Vision, ah, c'est des milliards, hein, donc on peut pas compter ça, il faudrait le dire. Andi, mi landike ma ɗum. Première émission mi, deuxième mi landike. E honno kanko Enzo Vision kadi mi landike mo jam Allah ngala ne. Wona o fala ka mi andu ɗum ɗo. Non, parce que en fait, si o wowli, aray moƴƴa quoi. C'est quelque chose de secret. Si innama ɗo joni o jonnama aray ɗum. Non, non, ɗa anndude, mais arana ɗo, c'est pas dans ce statut-là, tu vois. Si mi anndi la wawi kadi haalugol. Si mi anndi la wawi haalugol. Ala problème, inchallah, aray déjà ɓe feƴƴi. Ɗo, si tawi o faalaɓe humpitade fof, si tawi o woni prêt yoɓugo 1 milliard, aray meɗen, ko ɗum men yoɓi comme cachet. Oui. Ouais. Aray jama on no wawi wonde. No wawi wakkilade yoɓa. Non, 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 giɗo. Non, non, non. Mi ala ɗum ɗon. Mi tawa ko ɗo ko mi lanndi ɗo, joni mi fala ka anndugol. A humpiti ko fi artiste jon ka, Enzo Bizi ka. Donc a humpiti ko fi on ɗo. Ay mo ka fisdi. Ouais. Sophie de kanko jogitini ni Dakar. Hi? On woli. Non, mo wawi rap, mo wawi rap, ko andi ko kanko andi déjà ta ko kumbaloji tato fotti. Dakar. Dakar. Honno Gambie. Gambie. Yeah. Conakry. Conakry. E Sénégal. Min kadi de ko honto? Min atte, min mi ƴetti honto? Sénégambie. Est-ce que fetrande no mari degré ɗo e nder? Aɗa toujours kadi précigo aɗa o yejjital kadi Lay Original. Yeah. C'est un bon gars aussi. Ɓurɗo takkade on kadi. Non, mais yiɗe golle makko ɗen ɗum ɗon. Inchallah, aray, il travaille aussi très bien, franchement. Yeah. Il faut le dire, il travaille dans l'ombre. Vraiment. Aray, il est à féliciter aussi par rapport à l'événement. Oui. Gila jama joni noon mi ronki andi min ediri ko mi yedde saga maɓɓe saga nayi ɓe iwu ɗo. Ah, giɗo. Hi. Allez, merci beaucoup. O fof mi weltani ki o Lollipop e to Fulani si Allah jaɓi hara ɓe ɗo Dakar, Sénégal. Le 29 juin, ɗon e dutta sec. Mo be yo watto no wattori o ɗum ko onon andi toon. Jamma science, so ngari mo huɓɓinane o, warna jogiti birkela dari ko dammugal. Wawa ƴettude science ji ɗi tranquille. Yeah. Dri Compagnie, merci beaucoup. Merci à toi, merci vraiment. Voilà. Ɗa weltana anti, ɗa wadde golle kelɗuɗe. Et c'est à féliciter. Je vois tout ce que tu fais côté com e nder événement. Aray, c'est un grand merci et vraiment big up à toi. Andi feedu wona waɗande ɗum. Yeah. C'est parce que landi mi heɓe mawdi nder toon. Ka, ah, c'est bien, alhamdulillah. Donc, on va et tout cas ko Lollipop. Min ko mo mi yi on ɗo joni, mi firti ɓe. Ah, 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 Moustapha, woni ka, a woni candidat. Allahu Akbar. Ah, donc, ɗum kono ɗum anni. Moustapha ɗo geraki. Problème ala. Ino ferme émission, mi seytini. Ɗa wawi fermude sila faɗa, mi seytini. Ça va, c'est bon. Allez, merci beaucoup. Samedi prochain, si Allah jaɓi. Ma Inchallah. Sahara yiɗen ɗo. Merci vraiment. Lollipop e artiste ɓe ɓen. Inchallah. Allez, ciao, ciao. Allez, one love. Giɗo laggine. Min si mi yimay ko fimantu. Fimantu. Ey ko jiwo ko fimantu. Ko kamɓe woni fottude le 29 juin. Konto ɗum watta ko centre culturel Douta Seck. Enen e on ɓe Ding Compagnie, sukaɓe meɓe Nicolas Lipop. E oɗo wiye Gambi. Ande hey kon wo etu Fulani. Ɓe tawi mi loppaka. Miɗo calbi mi pitta. Fof no weli tana ala. Wo ko Jama Science. Sukaɓe men fof no nodda le 29 juin. Hey kon son et lumière. Natugol ngo 5000 francs CFA. Gorko 5000. Rewɓe 5000. Kala arɗo ko 5000 francs CFA. Manam artiste ɓe ɗiɗo. Hey kon note men le 29 juin. Centre culturel Douta Seck. Ding Compagnie. E wo sukaɓe men fof. Ñamakalaɓe men fof. Moko baɓe men fof. Jeunesse on fof no nodda. Centre culturel Douta Seck. Boy Pullo mo mbasen ɗiɗi. Fouta Diallo yude yande ngiri. Miɗo jultini mi gomɗini.